Laaɓal ko gootal e geɗe ɓeydowal cellal diwtowal ñabbu. So en paami, rafiiji keewɗi ina e nder men, ko enen paggoniiɗi koye men, maanaam ko enen ngaddaniiɗi koye men. So tawii en toppitiima laaɓal nder men haa e boowal men, gila e nder galleeji haa e boowal galleeji, gila e ko ñaamatee, e ko yaratee, e ko defatee, e ɗo defatee, so tawii en laɓɓinii ɗumen, ma en ndaɗ e won e rafiiji, wonaa rafi garɗo kala, maanaam naata e nder men. So tawii en paami, oon jaltoyɗo, maanaam dow wuro, omo foti anndude nokku ɗo foti yaltude ɗo, nokku o, mbele o wonaa nokku kuutorteeɗo, so ndiyam njarateeɗam ɓadaaki ɗoon, walla so ñameele ngalaa ɗoon. Eɗen nganndi so tawii joomum yaltoyaani e suturu, ina gasa ma won buubi ƴettuɗi naɓa ɗum, so tawii oon ina wondi e rafi, caroy ɗum e ɓeen selluɓe. Hay suturaaji ni so ngasaama, mbaɗaama haa feewi, ena waɗee kadi ɗo neɗɗo o foti reenirde ɗum, mbele buubi ina mbaasa heen arde, mbaawa ƴettude njahaandi, nawa ɗum, caroy ɗum e ɓeen selluɓe. So tawii en ngasi suturaaji, en keddanii laɓɓinde ɗumen, en mbaɗi heen won e geɗe ɗe ngannduɗaa ina mbara ñonkoto gonoowo toon o. Ma won rafiiji ɗi njottaaki en. Kono tan, neɗɗo o, omo waawi yahde dow wuro, taw ɗo yehi ɗo, o yehi koye sera weendu, ma walla maayo ɗo ƴoogetee. Kono njahaandi ndi ina waawi yande e ndiyam ɗam, neɗɗo ara ƴooga nawa. Ɗum fof, so yaroyaama, so ndiyam ɗam waɗaaka eau de javel walla geɗe goɗɗe barooje oon ñonkoto, ina waawi so yimɓe njari ɗum wara, maanaam ina waawi so yimɓe njari ɗum kadi tampina yarɓe ɓe, maanaam rokka ɗumen rafi. Gila e ƴettude ndiyam ɗam, lawƴira ɗum ñameele ɗe, walla buubi ngara ƴetta, maanaam njahaandi oon, caroya ɗum, njaha njuuro e ko ñaamatee, e oon sahaa ƴetta ñaama, walla ni ndefa ɗum tawa a lawƴaani, a lawƴiraani ɗum ndiyam laaɓɗam, celliɗam. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, rafiiji keewɗi ina e men, ko enen pagganiiɗi koye men. So en paami, laaɓal wonaa ngal ɓanndu tan, laaɓal ko ngal ɓanndu, comci, koɗki, kuutorɗe ñaamdu e yardu. Eɗen nganndi mboros rafiiji keewɗi cabbinto ko e tuundi. So en paami, so tawii tuundi ko hoɗorde, maanaam ñonkoto ko hoɗorde ɗo tuundi wonata walla ko nanndi heen, eɗen poti faamde laɓɓinde kala kala men, ko ɗum ɓamtaare, ko ɗum ɓural e meɗen. Waɗde en tinnondirat mbele eɗen mbaawa laɓɓinde koɗorɗe men, taariindi men, gila e ko ñaamatee haa e ko yaratee. Laɓɓinen ɗumen, lawƴiren ɗumen ndiyam mbaɗɗam eau de javel, walla lawƴiren ɗumen geɗe ɗe ngannduɗaa ina itta oon ñonkoto haa laaɓa. Yogo e men nganndaa holno lawƴirta. So lawƴirii ndiyam meham tan mbiyata ko laaɓi, kono ñonkoto, yen paam yitere yiyata ɗum, ne metti yiyde, sababu nde ɗo wonata ɗo hay gooto waawaa ɗoon faamde. Gila e no neɗɗo o sooɗorto, omo foti anndude no sooɗorto, gila e nder cegineeji makko, haa e nder lobbuli peɗeeli makko, haa e nder newre junngo hakkunde nde, diidi diidi gonɗi ɗoon ɗi fof ñonkoto ina waawi heen ɓilaade. Waɗde en paamat, laaɓal ko ɗum.